Assalamu alaikum bandira meden ƴewoɓe Pinal TV ono wonɓe Mali e wonɓe caggal Mali fu on calminama jammoji moɗon landa bandiraɓe yewtere meɗen nde o bawɗi politique bandira bawɗe politique no wo noddude politicien waɗoɓe politique kañum e hoore baale association en ko nandi e mumen nodden ɗum en e ga plateau meɗen ga lamdodiren e mumen kabaru no baale mumen ɗe jarta bandiraɓe ɗulle e ley ɗum hande eɗen tawda e sakinke meɗen goto inde andeje ɗon Sambare Guro Sidibé mo radio Donko bandiraɓe won walde nde o dari hoore muɗum nde o laati sababu sande wonna so Allah jaaɓi en lamdodiran e makko Sambare Guro Sidibé assalamu aleykum. Wa aleykum assalam Ousmane Bari. Aywa Sambare Guro Sidibé hono inde walde moɗon nde wiyete? Ousmane Bari teddi faydi fedde nde min indirinde fedde dental FM Dongo e dow inde pulako fof dow inde baali pulako fof dow inde fina tawa meɗen fof nella walde nde min gaɗinde kiriye 2017 ay ko ɗum waddani on e moƴƴinde walde ndele? Ousmane Bari ko waɗi aduna fuu yo sababu noon saabe fa aljanna fof ɓe mbi nde puɗɗannomi ɗum ndeni ɓi pullo goto ana jeeya duwansa ana wiye Hamidi Diallo mo noddino kam mo warannoɗo radio ɗon nde jewtide kulle kewɗe o wi kam Samba Guro Sidibé a daraniɗo pulaku to FM Dongo to miɗen jiɗɗi walde kiriya min dokke indirande FM Dongo dow inde pulaku a faami o waɗi kiriye walde nde mo hokkimi min gatti hen yimɓe min joƴƴini président du Oumar Toufi Amadou Oumar Kébé kañum woni walde kañum président walde FM Dongo walde moɗo ndele est ce que oɗon jogui talki ɗum wona hande ko tuba ko mbiyata récipicé no nafoore mawde won hen miɗo gondi e dabal mum gondi e dabal mum sanne wona fay seeɗa e ley dental FM Dongo ko Oumar Toufi laati président muɗum ko wonko nde golli wonko nde gollide e pulako sabi balligu waɗay so wiya fedde FM Dongo nde martinama kumpati e balligu mo yaha a faami yon noon miɗen gondi e darde talki ɗi miɗen tammini hemde do so Allah jaɓi e oɗon gaɗa batuji moɗon hende woni ko waɗata aywa ley batu ko ɓuuri hewde fuu e ley bureau fedde nde ni min gatta ka miɗen gaɗa so hitande waylitike joni so hitande wona janvier so warowi miɗen gaɗa batu galle président to min gaɗa fedde min nodda jama o fuu hawra toon min nodda radio ji min nodda télé ŋaji gara toon min jiide e muɗum min kaala ko min kalata so nden yawti ko heddi ko huule bureau min garta fedde maintenant walde moɗon nde ine jogui taƴena fedde nden jogui taƴa sanne so hitande garta a yoɓan ujunere ɗiɗi e temedde nayyi on hitande ɗum woni hitande so a wawa hitande fe aɗa wawi yoɓude feccere hitande so a wawa ɗum fe aɗa wawi lewru fu joɓɓa temedde ma ɗiɗi ɗum woni walde nde sege segar moɗon lewru fu temedde ɗiɗi lewru fu temedde ɗiɗi ɗum woni séria walde aywa fa hande en gartan Sambare e dow ko walde nde ko nde golli ko nde waɗa créé 2017 warde hande 2022 maintenant ko walde nde golli saɗa wawi firtandemi seeɗa saɗa fuɗɗino memude ɗum a wi balligu waɗa so FM Dongo maati tawi watta jungo muɗum maintenant est ce que FM Dongo e hoore muɗum kañum jaati immi ko waɗi o balligu tawte hawta e woɓɓe ta hana ko golli en ɗon ko jimmi pirtana kam seeɗa aywa ko balliguji ɗi min gatti ɗi fuu Ousmane somin keeɓi faam wala hono min immiki tan min jeehi o permis nde min balligu FM Dongo permis taƴƴa gaɗanama ɗo wiyama walde fo warde ujunere sappo e ɗiɗi min gaddi ñallele
tawtude muɗum kasin Allah yurma e yaafo Amadou Toumane Touré iwgol muɗum e fedde nde soodi ngaari ujunaji noga min naɓito tawtude kasin ko maayi ɗum ko maayi ko nde tabtal pulaku Abou Sow o joƴƴinande wiyama fedde fof wadde ina sappo fedde FM dongo naɓi mballiji kewɗi goɗɗi ala hen a wawti hakkille am wadda ɗi jaati ko FM dongo waɗi tawtude hono mballigu amin minen ko e kanate somin nanayde usuma somin nani ka président yahan délégation mo yaha d' accord hana surtout wakkati mo gonɗen hannde wakkati tiiɗalla no surtout eɗen jiya guéreji fof déplacé e ngo est ce que FM dongo won baale ɗe hawti waɗi mballigu e fewtude ɓe yimɓe jogiiɓe tiiɗallaji jaati mballigu permis déplacé en somi boofay ɗo 30 métre ɗo asma o en naɓino ɗo mballigu fedde FM dongo nde mballigu muɗum yeehi hen président du yeehi hen a faami caggal muɗum hono kaaki coodeteɗe yaade kadduleji coodeteɗe ko heewi walde nde soodi naɓi hokkiɓe ɗum ka banggal hoore muɗum walde nde tantan ɗum tan ayi koɓe mbawi bele e walde moɗon ndele worɓe tan goni hen na worɓe e rewɓe gon e mayre debbo e gorko suka e mawɗo ɗum won e walde nde e neɗɗo jiɗɗo natude e walde nde hono waɗata Ousmane Bari jinɗo natude fedde FM dongo tampere muɗum heewa fe huɗo woni tampere muɗum heewa so a noddi ka min na a noddi président na noddi jawro Bari so ɗum fof tawtude tiiɗima so a wi Ousmane Bari amo joɗima so neɗɗo noddima heɓan faama no naatirata nde ana heewi waajibi joni min gaɗi séria goto saɗa naata nde fof waajibi kana ɓama kartal temen nde ɗum ka waajibi sarti ɗum ka sarti d' accord Sambare hunde fof ko ɓi adama gollata ley aduna a tawan ana heɓa caɗele ɗon tiiɗallaji a haali hana ko walde nde golli maintenant ele golleji moɗon ɗi ko ɗum woni tiiɗallaji ɗi keɓuɗon aywa aɗa andi ni fulɓe mbi Ousmane Bari hawrinde beyi hawrinde baali hawrinde nayyi so durdaɗe newaki ka ɓiɓɓe adama en homo fof e sohlu mum cefeɗe induɓe jolɗi faɗa wawi durdode ɗo sohlu maɗo wotoru ɓiɓɓe adama en homo fof e sohlu muɗum Ousmane Bari joƴƴinde fedde newaki miɗa wawi wiide baali kewɗe ɗe yimɓe muɗum en ana cosama le FM dongo ana e baali kewɗe a faami tiiɗallaji goɗɗi ɗi muɗum fa kawren jaati fa gaɗɗen taƴe ɗe jaati newaki joni taƴe ɗe wiyama Ousmane Bari waddu temeɗɗe ɗiɗi wiyama mani waddu temeɗɗe ɗiɗi homo fof no wiya waɗede ka fa waɗa o woni ko newaki wona ɗum président dental FM dongo mo lariide ɗon le tiiɗalla fof mo jogui ɗon hannde o kabaru taƴe ɗe kabaru taƴe ɗe woni komi joni par ce que jama wo yogaɓe gon toon ɓe joɓata taƴe ɗe ɗum laati sababu tiiɗalla e majjum maintenant caggal taƴe ɗe est ce que oɗon jogui tiiɗallaji goɗɗi kasi tiiɗallaji goɗɗi fuu min ngala so wona banggal ɗo taƴe ɗum so walde darnama Ousmane Bari aɗa andi miɗa andi goɗɗo ana andi so fedde joƴƴinama so wala ko woni e keeso oɗum nde wawi gollude maire gollata fay saɗa jogui milliard ma so wiyama an woni président so wiyama a wadde aɗa yiɗete wonko walde nde jogui ko ala ko gaddata bo tiiɗalla ana e baali e wona FM dongo tan de baali ɗe fuu tiiɗalla taƴo woni tampere muɗum Sambare Gura Silɓe fa hannde e mincinde jama e dow Pinal TV woni ko gonɗen sakiraɓe meɗen ƴeewoɓe e Mali e caggal Mali fof ana jowta fa sanne Sambare Gura Silɓe wattude e maɗa par ce que ɓi adama hunde fof gollata aduna aɗa jogui ko tuba ko mbiyata objectif ɗum woni komin jiɗi waɗoyde e duuɓi garoji na e balɗe garoje est ce que FM dongo ana jogui ɗe objectif ngaji ɗe caɗele ɗum woni komin anni wadde hana plan d' action e ni Ousmane Bari a lamdiki toɓɓere hande lamdede jaati
FM dongo jogi anniyaji 10 anniyaji 12 gollidinde e ɓiɓɓe leydi ndi gollidinde e Mali gollidinde e kanankoɓe Mali e gollidinde suudu baba ndu suudu baba wiyama ɓi Mali fu naati wona pullo wona babranke wona bosojo fu naati en fu en ɓiɓɓe Mali FM dongo miɗen anniyi neɗɗo fu dariɗo so tawi gollowo politique ako miɗen anni gollidinde e muɗum neɗɗo fu gollowo so a tawi fa fina tawa maɗa yaara yeeso Ousmane Bari miɗen anni gollidinde e muɗum so aɗa yiɗi fina tawa maɗa miɗen anni gollidinde e maɗa miɗen anni gollidinde e télé ŋaji ƴemtoji ɗemgal fulfulde hono télé pinal ɗo gonɗe joni ɗo ɗi fu miɗen anni gondude muɗum ala e programme amin jaati ayyo ɗum woni e programme ngaji moɗon ka ala e programme ngaji amin aywa Sambare wakkati mo gonɗen hande o rafi ndenago o famɗa sanne maintenant est ce que walde FM dongo miilike nde toɓɓere hanno jamɗe deƴere wawi wartirde e leydi meɗen ndi Ousmane ɗum suɓulla muɗum ɓuuri fu tampinde dental FM dongo hono gatte so jamɗe deƴere warta on wantiji goɗɗi min jooɗiki min miiliki sakiraɓe hono kanɗen wande so tawi enen ɗo en anda jamɗe deƴere warta min ƴeewi ɗon jungo woto tan a lotata ɗum ley ndiyam so laaɓa kana juuɗe e kawa gonga jaati min mbi baali ɗe fu ana kaani hawrude ƴeewen no gatten so jamɗe deƴere an warta e leydi meɗen ndi hunde fu ko waɗi ley leydi meɗen ndi fu e ley ko waɗa ley Mali fu Mali so nde lobbere noon malinkoɓe so nde bonde noon malinkoɓe so ende haani wande Mali so nde wooɗi yo Mali so Mali heɓi darje enen ka Ousmane Bari anden tan Mali yo mamiragal Africaine Mali yo leydi ndi du'a woni e muɗum leydi ndi jogindi alharam ka fedde FM dongo kana baali ɗe fu nangodira en fu nangodiren ƴeewen no jamɗe deƴere warte e jatte moɗo hono yimɓe kaani wadde so jamɗe deƴere warte haqqille mon yimɓe joddoto so kollodira noye kaani wadde ɗum ana hoyi hande walde fu woni hande enen pulaw tabtal pulaw ko woni hoore so baali ɗe fu immiki walde ma immiki Ousmane walde FM dongo immiki walde luwale alluwal immiki baali ɗi fu immiki en daski fa e tabtal pulaku Mali arusso en mbi eɗen kaani walde ni sallah jamɗe deƴere on warta so jooɗodiki e meɗen no kalduɗen ni so tawi ana wartira jamɗe deƴere o gollidani meɗen so won hakkille lobbo o fawata e meɗen du o waddanan en toɓɓere wonde nafoore e gollirende ka tawi fa nangodiren e tabtal pulaku Mali mais est ce que FM dongo fuɗɗi ngol laawol bon min puɗɗi miɗen e laawol min jottaki so mi wima tawe miɗen e laawol min jottaki fu a haalanta pullo jaro kosam fulfulde tewe andala miɗen e laawol miɗen caggi e laawol ngol seeɗa ka ɗo gondi e dabere mum miɗen gondi e dabere mum nde min keɓi fof martan kumpa télé pinal ɗum martan kumpa radio ngaji meɗen ɗi ɗum martan kumpa d'accord fa hande Sambare e oɗon andino e lebbi bellinoɗi laamu o noddi ɓiɓɓe leydi ndi fuu hana jodden kalden e kawla hano ko mbiyata assise national maintenant o assise national est ce que FM dongo yiyama e o golle FM dongo o yiyama président yeehi président yeehi hawri e batu o batuji ganɗi ɗi fof yeehi o hawroyi a faami o joni noon no ɗum wardino noni deƴƴinira no ɓe jaabi so ɓe garti noni deƴƴinira tafa ka anda tan Ousmane min président yeehi yaddi e nelaɗo muɗum ko waɗi toon ko ɓe jiiri yitere muɗum wala fof ko humani min hannde minen dental FM dongo sana jamɓe deƴƴere warta e leydi meɗen garta ɗo gonnoɗen en ndemen duren jaagoɗen yehen ɗo mbokkuɗen ɓiɓɓe leydi ndi fof tawe tammodiri nata damal gotal nder tere gotal suɓɓulla muɗum woni hen ka fulɓe mbi kana cuuɗi baba fof nangodira soko dareten ko keɓe usma goto tan wawa wuftude suudu ñandu d'accord fa hande
en gartan e dow kabaru loi électoral woni windande nde laamu itti naɓi assemblée faande voté ɗum woni saabe ko ɗum sabu voté ji fu gaɗoji hannde a tawan dukoji ane keewi e muɗum mani gañi mani gañay ɓenna FM Dongole ko ɗum woni yiyande muɗum e o loi électoral aywa Ousmane yiyande amin e ɗon ana heewi san sabi so hono ɓiɓɓe leydi joƴƴini reenoɓe woteji so dattu hokkama wantide woteji ɗi gattande FM Dongo darato fa wi ana ɓuuri Ousmane Bari Diaty darade fa ana wi a Diaty ana ɓuuri kam min galɗo nde kiri o darade sabi ko nawata en hannde fuu de leydi ndi tewe jam warta mayri fa wote waɗa Ousmane ɗum ɓuuri tinde so wiyama woteji ana gaɗa hannde tan bam wata wawa wotade no Allah waɗi kayita wawa wotade kala jaɓɓe deeƴere warta e leydi ndi so woteji gaɗa nden no wote waɗi fof ko watte fof min gaɗan hen fa yiye ayo ona haqqille ma loi électoral omo moƴƴina o moƴƴa aywa ele hakkille amin minen Ousmane sabi yimɓe fof galda hakkille minen ka ele hakkille amin omo moƴƴi ko ɓiɓɓe leydi kawri fof ana moƴƴi ko ɓiɓɓe leydi jamdi fof ana moƴƴi ko boni de so ɓiɓɓe leydi luttodiri hakkille Ousmane Bari ayo d'accord aywa FM Dongo laamu hakkundejo ko ɗum woni yiyande dow makko est ce que omo woɗi na hono o hani wadde laamu transition o aywa Ousmane Bari laamu hakkundeji o fa hamɓe ɓeyde tinnare wol woni ɓeyde tinnare ɓe Allah mali fu inna goto abbo goto o tawtude amin minen fulɓe waɗe durowol miɗen tampisa laamu hakkundejo o fonda ɓiɓɓe leydi ndi goo a faami ɗiɗi ɓe ɓeyda darde e darande maɓɓe fa hannde wonko ɓe moƴƴinide ɓe nokkuje kewɗe ɓe gaɗi ndiyam ɓe gaɗi nokkuje kewɗe ka fa hannde ɓe ɓeyda anniya ɓe kolla ɓiɓɓe leydi ndi bonnaw tan hani haɓede mo bonnata hala haɓede kay haqqille ma joni ɓe ponna ɓiɓɓe leydi ndino aywa ele hakkille amin minen no min jirata ni omo fof ko memi ɗum ko ɗo ñañi ɗum ɗo ñañata jawle amin naɓama nayel amin tetama min dibbama min iwi e nokku mais ribbugol ngol singaji goɗɗi ɗo dibbama wala fo ɓe dibbaka ribbugol singoji dibbama de Ousmane Bari hono ko heɓi pulako ley walde nde ko heɓay neɗɗo fof heɓay neɗɗo fof mbiya woɓɓe de gonga sinuji ɗi fof mbarama foy ka haɓotoɓe meɗen ɓe keddiki hen fa heewi ɓe ɓiɓɓe jalan ɓe ɓiɓɓe leydi ɓe keddiki fa heewi sinuji ɗiɗi ɓuuri tampude fulɓe kañum e soldage ɓe ɓuuri tampude e wolde sabi ɓe keddi hen ɓe maayi dolle haqqille ma laamu hakkundejo fa hande omo hani tinnude ɓeyda tinnare ɓe ɓeyda tinnare ɓe ɓeyda suuɓe ɓe ɓeyda du e fondude ɓiɓɓe leydi so ɓiɓɓe leydi poti tan jam warta d'accord fadde meɗen wartude e ley woteɗi Sambal e surtout laamu hakkundejo laamu Mali o e jii koɓe ngari ɗum pooɗi gaɗi hakkude maɓɓe e yimɓe caggal leydi ɗum hakkude maɓɓe e France surtout ko ɓe mbiyata diplomatie ɗum maintenant ko ɗum woni yiyande FM Dongo e dow majjum hanjum le caggal ɓe ngari ɓe ndiwi Takuba ɓe ndiwi ambassadeur France e haqqille mo ana hani na ɗum hana aywa sabi ko tawtiɗen hen de so a yi riwan de illa ɓe ngari e leydi meɗen ndi ko jiɗɗen ko waɗa wargoji ɗi cela yalla cela e guinede yimɓe leyɗe fo yimɓe mum e gonnoɓe bo warɓe joni ɓe ƴeewi ɓe tawi ɗum leydi ndi ko ɓe ngari ko wala ko nafi nenno ka fayki an leydi a wawa haɓɓude e aduna o fof Allah waɗi kala dewra e aduna o fof so keɓa ko jiɗɗa ko fof ayo ɓe laamuji kewɗi min kawri hen ko Ousmane Bari laamu fuɗɗa ila e Modibo Kayta fa yotta ɗumin woni fof min kawri hen ayo
ɗolle e jatte moɗon joni mali wawa haɓude aduna fuu ka ɓe ndiwi ɓe sa yi ɓe ndiwi ɗum e fuu ɓe o daraki e darde mumen d'accord fa hande e ley diplomatie ɗo woni ko gonɗen en jiino mandat munisma timmi ɗo woni casque bleu warɓe wallude mali e ley wodde yimɓe mandat maɓɓe timmi ay dow ɓe ɓeydene pati ɓe ɓeydene haalaji ɗi keewi fa keƴaɗo leydi meɗen ɗo woni ministre des affaires étrangères yeehi haaldoye maɓɓe ɗo woni New York to maintenant e jatte groupe FM donc ministre ma ne hani ɓeydenede na hana ɓeydenede na fay so ɓiɓe ɓeydene daynoɓe cansir golle maɓɓe ko ɗum woni haqqille FM donc voilà Ousmane Bari min mbiyata to ɓe ɓeyden so ɓe ɓeydanama fa hande e tinno ɓe kumo fa gasa ɓe tekkina kumi ɓe tekkina du ɗo ɓe salla ɓiɓɓe leydi ndi jamɓe deƴarana warta Ousmane Bari so wawi mi waɗi walludema jamma fo min ɗanotoɗo yimɓe ana naata ley suudu maɗa ana gujji ana naɓa ko ɗum wongol am ɗum won nafi ka e acca hakke ɗo o nokku seeɗa ko jama o ronki famude du ministre ma wara fa haɓo a yi tuba ko o ɗirruno ko gollata sala jama o faama ɗo du hamɓe ɓe balloɓe ka wana hana fitil fitil am ɗo ko ñoron ko ɓe mbiyata ɗum wana ɗum woni ko ɓe waddi ɓe ɗum do sana jama watta ɗo nokkuɗo haqqille ɗon ana faama ɓe gana haɓɓotoɓe ka ɓe garama ɓe kayba ɓiɓɓe leydi so a wara mi wiyama kayba ɓiɓɓe leydi dara ɗo ɓiɓɓe leydi ni gondi hunde fof ko jiiɗa to so a wawi cakkaraɗa hundoko ma cakkaraɗa golle ma jokkaraɗa nelal ma cakkiraɗa ewnago maɗa ni woni ko ɓe larta Sambare Guro Sidibé fande mincinde jama o Sambare Guro Sidibé woni ko gonduɗen mo groupe mo radio FM Dongo e keƴaɗo du goto e groupe ɗo woni walde wiyetende FM Dongo Sambare Guro Sidibé e wartude e maɗa fa hande e woldede Mali woni hande nde est ce que Mali tan ana wawi haɓude e habduɓe muɗum na Mali ana haaja woɓɓe balla ɗum e o golle aywa Ousmane Bari ɗon kabar muɗum ana tiiɗi ana weeli haalde ɗum woni hono haala on ko nani kani a garta e makko fa han Ousmane Bari a garɗo haɓade leydi am so en kawri tan basi timmi sabi so a hawri ɓiɓɓe leydi tan a haɓɓoto to no jirruɗo e acca hakke seeɗa ɗo haala kon jimmi warde de Mali hana terroriste e djihadiste ɓe Mali haɓata hande ɓe est ce que Mali tan ana wawi haɓude e ɓe na est ce que Mali ana haaja balligu leyɗele goɗɗe fa walla ɗum haɓa ɓe habdiɓe mum ɗum woni hana ɓe mbiyata terroriste ɓe mbiyata djihadiste ɓe ɗo haalam ka fondi aywa Ousmane so basi waɗi e leydi ma aɗa haaja bawɗo wallude fof aɗa walli ɗum woni ko mbimami junngo woto tan lotta ko so laaɓa koy no Allah waɗi en kaaja walloɓe gara ballodira e meɗen fa jaɓɓe deƴal warta e leydi meɗen a faami ɗum ko noon larda fo ana hani e ley hakkille amin e ley jatte amin no ɗum darara fa ɗum timmi fo aywa ana wela min minen dental FM Dongo yo maintenant Samba est ce que wolde ana timmina wolde abada ila e awal fa yartade hande sakitoɗo hu jooɗa kalden kawrel joppa basi mi yoppa basi ɗum timminta walde illa ko nanete en fa ko kawruɗen e jamanuji hande so en kaldi en kawri en kawri basi timmi ka a kaɓotoɗo mi kaɓotoɗo a yoppata mi yoppata basi yaran yesoto aywa Sambare Guro jonno vote ji ɗi woni ko pondi en jii gouvernement Mali haali hokki dattuji nde vote ɗi kane waɗude guila vote ji maire en fa wara député fa wara e président aywa FM Dongole haqqille ko ɗum woni ko jogui e dow ko gouvernement wina ɓeyda ngoy woni ko FM donc jogui e fewtude e vote ji garoji ɗi ɗum ka en kaalino nani Ousmane Bari fa vote ji ɗi ka miɗen jooɗi miɗen domide min ballodiroɓe maɓɓe suɓade kalanke leydi tewe ana wawani leydi ndi ana wawani ɓiɓɓe leydi ndi a faami ɗum ka so iwde député en warde maire en warde président en hunde fof ko suɓa miɗen hen
miɗen annidu golle amin anni fewdude majjum sall Sambare Guro Sidibé ko woni cakkite haala maɗa aywa cakkiten haala am fof fa hannde en Ousmane Bari tan ɓiɓɓe leydi ndi yo Allah wartir jam e deƴƴere wartira ɓiɓɓe leydi ndi fof naata damal gotal jaltira gotal ɓiɓɓe leydi ndi du tinnodira ɓe joppa nani ɓe joppa wiwi ɓe kaybodira ɓe teddina du kanankoɓe Ousmane Bari Allah waɗi kananke sa a laamiki leydi hannde Allah waɗima wona minen gaɗima de ko Allah wi le Qur'ana haali so o waɗi kananke kanko waɗi ɗum teddinen kanankoɓe men ɓe teddinen ardiɓe en ɓe teddodiren enen du nanggodiren naaten dabal gotal jattira goto ɗum woni cakkiten haala ok bandiraɓe eywa ɗum woni ɗo ɗo kaddeten hannde e yewtere meɗen hannde nde sakinke meɗen Sambare Guro Sidibé mo FM donc wonno invité e meɗen ɗon le fa hannde yewtere nde o émission bawɗi politique ɗo bawɗi politique ɗum woni noddude waɗoɓe politique e baali association men jewtiden e mumen par ce que hunde sa a nani a haalana a natana a jokkan sana anda ko woni hewɓe andano groupe FM dongo mais e yewtere nde laatike sababu keeɓi andude keeɓi famude groupe FM dongo ɗon le on calminama sanne jammoji moɗon lamdama